galasji ɗin fof, o haɓɓitte o waɗa hoore an quoi, bro. O jooɗo innugol lan ɗo, petit, walla an, e mi naɓa moodi an ko ñanda ko karmokoɓe ɓen ba, ka ko honto ba. Bro, e. Mais mawɗo, hunde wotere ko antata, ay ɗo jaja ma en fait, so ayi o fewtima, o wolanima ande makko, andu o mapike woni. Yeru ko wawɗa ɗo, bro, wallito mo. Ko Allah liƴƴan ma. Ni, mais est-ce que o yehi o ndaroyi famille o ya on taw? Avant de me appeler, est-ce que o ndaari taw famille o ya si wawa mo walli? Ay, on parti ɗon, ko mi andantama, wota ndaaru fi famille ɓe on. Anndi to ko fiide affaire dewgal ni, bro. Na kele yagal ka waka e nder haaju on. Miiji to ko moodi makko quoi. A faami? Ko Allah yoɓata ma. Yeru ko wawɗa ko wakkilo wallitoɗa mo yeru ɗum ɗon quoi. Min ko ɗum ɗon mi wawma ko mi waajito ma quoi. Min ñam mi duwano ka e ukkade nde yewtere ma. Ɗum ɗo an tun consciencieusement ɗa duwano miijitade an. Duwano miijitade de. Ko ɗum mbiyata mo heggi tuka fe janta ka yani quoi. Hande hande ko an Allah lan ɗon liƴani an. Piiji ɗin ko wawi lukkude. Un jour kadi are ko goɗɗo goo an, on sait jamais an. Wallito mo. Non, c'est bon, bro. On ti faami, non. Ok. Je vais essayer de voir. Ba, du coup, donc, ɗo faamu de o wonde kadi. Ah, bro. Ɗum ɗo no, mais heggitunugol yo faamu, ko nene gooto ma, ƴiƴan ɗan ko ƴiƴan ɗan, fus wata bonnude ɗum. Mais bro, sa jombama ko charge moodi ma wonɗa. An e moodi ma débrouille ɗon, ton ko woni o. Mais na woni moodi ma si heɓi yo muusi hoore, ma si nawni goɗɗum, petit, miñan walla ni, ni, mais bro, essaie de comprendre toi aussi. Faamu ɗo tere, na chaque fois ɗum ɗo woni e wadde. Ina chaque fois ɗum ɗo woni wadde. Tu vois, non? Mais ɗo, c'est affaire on ko urgence quoi, bro. C'est que woni ala feere mum ma ɗum dandi ma wolantama. Faami? Non, y a pas de souci. O goɗɗo quoi, o goɗɗo wallitoɗa mo. Et puis ala noon kadi ɗiɗo e tato kadi nana naalima ɗum ɗo quoi, sona ɗum tun ɓe wutoto ma. Non, t'inquiète, t'inquiète. Seɗa anndi no wondirɗen noon ko ene wata yewde sifa ɓe yiɗo quoi, mais min adduwa noon kala wolande logiquement ɗum ɗa gollira no hoore nden quoi. Bon, tu vois. Y a pas de souci. Ok, yaw looto yo no. Mi accita jour ɗa. Non, problème ala, mi hawti continue ɗo no. Ay ka, na boto ma. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Sallallahu alaihi wa sallam. Bappa, on acca accede nani? Naam. Mi faala on landa ko. Naam. Dow landa noon ɓerngu an oɗo. Naam. Ko fii on ɗum o yaltani kan, o waynaaki lan. Naam. Hannde mi alaa sonnaajo goo sinaa kanko. O maraa droit yaltugol nokku goo, yaha hay ko mawɓe makko ɓen hara o waynaaki lan. Deesinogol mi jokkirtaa mo, mais ko goreejo an o waaji lan, yo mi ar mi lanndoo mo ko honɗum waɗi. Hino mo ɗoo, o iwu ka an o waynaaki lan. Jooni noon mi faala anndugol, ko sabu honɗum itti mo toon o waynaaki lan. On acca hakke de bappa, si mi sonki hoore mon, aɗa yaafa. Non, non, a sonkaali. Mi nani. Mi weltorii seena ma on kadi. Ko woni tun. Leggal ñamo ko ngal haaɗa ko ɓiɓɓe ɓen haaɗi. Ɗum mi noddino ma ɗo si a maanditi. Yewtude ga. Naam. En faamondirno? Kanjum en faamondirno. O, o. Mi wolanno ma ɓe yewti. O ɗo, naa ɓeyngu am. O wattataa ɓeyngu am. Astahfirullah, subhanallah. O ko ɓiɗɗo am ni. Ka. Naam. O bokku ma am. Ko no fanno? A hooli mi daroto haa an e o seedo. Taƴina ɗum. Felluto am. A taƴino am, fettaani, felluto. Nder ko, ɗa anndi hannde ko njelo woni o wolde o ka yaasi. Hay an innde ma no boni ka bona. Ka bona. No boni. A wakkili ɗum ɗon juuta ɗon ɓooya ɗon. Oo. Kanko kam noon o wakkilaaki men, okkiraali ma o kadi, fii yo innde makko boni, fii yo perdu iimaanu makko. So a nanii banu Adama ko iimaanu makko. Si goɗɗo alaa iimaanu, wondotaako hara. Leeɓol liimanaaku makko ngol si iwii, haray nafa alaa ko o wondanta yimɓe ɓen. Hay o woni ka buruure, o wonda e kulle ɗen,